أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا، ونسألك اللهم أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إلى رضوانك وإلى جنتك جنة الخلود. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Joomiraawo seniiɗo toowuɗo haanaaɗo yetteede. Eɗen jarna mo kanko Allah, weltanoo mo e dow neemaaji makko feeñuɗi e suuɗiiɗi e hoore meɗen. Eɗen seedoo ko kanko tun Allah woni ko haanaa reweede ka goonga. Eɗen seedoo wonde Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko jeyaaɗo Allah, nulaaɗo makko, suɓaaɗo ɓurna, yiɗaaɗo hoola, nuliraa goonga, nuliraa sabu yurmeende wonande tagoore nden fow. En seedanoo mo yottingol nulal ngal, totta hoolaare nden, laaɓana mofte ɗen, tinno e diina Allah kan. En toro Allah e juulu e makko, e juulu e ɓeynguure makko nden fow, e sahaabaaɓe ɓen fow. Yo Allah juulu e kala iwtirɗo ɓaawo maɓɓe, ñentini sunna maɓɓe on, jokki batteeji maɓɓe ɗin ila yawmi ddin. Allahumma amin. Musidɓe tedduɓe, e ɓural Allah e yurmeende makko, en joofini Suratu Nisa, en surnii ngol. Eɗen jokkito darsu meɗen on toujours ka tafsir. Hiɗen udditude hannde simoore Suratul Maida. En toro Allah subhanahu wa ta'ala yo taw en faami ko jannguɗen ko feƴƴi kon. Yo taw ko fii makko wonɗen e janngirde. Yo newnan en gollitirgol ñaawooje ko woni e ngal ganndal ngal janngeten. En toro mo e waɗu ko janngeten kon hujja wonande en, hara wonaali hujja e hoore meɗen. Joomiraawo seniiɗo toowɗo on, o tippiningol cortewol ɗo, ngol ɗo cortewol ko jeyaangol e corteeji madaniyankeeji ɗin. En jentinoke wondema ko selli kon e wi'ugol o aaya ɗo, maa ngol cortewol ɗo ko makki, maa ɗum ko madani, ko ado fergu ngun e ɓaawo fergu ngun. Kala ko cippi, ko atti Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ferude seeno Madina, ɗum non ko e makkiyankon jeyaa e Alqur'aana on. Kala ko tippi ɓaawo ferugol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e seeno Madina, ko e madaniyankon jeyaa e Alqur'aana on. Woni non ɗum ko Madina tippi, hay si ko Makka ɗum woni ko tippi. Si woni tun ko ɓaawo fergu ngun, haray ɗum non ko e madaniyanke on woni ko jeyaa. Kono ɗo woni ko selli kon e nder ɗate ɗen tati ɗe karamokooɓe ɓen yaari ɗen, ko ɗate tati ɓe yaari e muɗum, ko ngol laawol ɗo woni ɓurngol sellude ngol. Haray ngol cortewol ɗo, ko cortewol madaniyankewol, tawangol e sakkitiiɗi tippaade. Bal no egga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, wondema ngol ɗo e Idha Jaa Nasrullahi ko kanji woni ko sakkiti tippaade. E ɗum ɗon non ko hollata wonde ko jeyaaɗi e sakkitiiɗi tippagol ɗin. Sabu ngol cortewol ɗo, simoore maggol on, yani fuɗɗoode simoore nden, ko ɓaawo Sulhul Hudaybiya woni ko tippi. Sulhul Hudaybiya non ɗen anndi ko ka hitaande jeegaɓere wonnoo ko waɗi. Ngol ɗo non ko takko Fathu Makka fayda woni ko ngol tippi, takko Fathu Makka. Telen ka hitaande jeetataɓere haa ka hitaande jeenayaɓere woni ko cortewol ngol tippi. Hingol jeyaa e sakkitingol tippaade, e ñaawooje buy hingol mofti. Hingol hummondiriri e Suratu Nisa, yani njuɓɓude ndin hakkunde majji, ko hikkindini ɗi kon kanji ɗiɗi. Karamokooɓe ɓen hino janto sifa ɗin konnguɗi, ko ɗi wiyetee munasabat, yani munasaba humondiral ko woni kon hakkunde ngol ɗo cortewol e joofungol ngol. Fii honnun awa ngol ɗo ari ɗo haɗi konngol gon hikkondira e Suratu Nisa. Ɓe janto konnguɗi e muɗum, konnguɗi ɗin ko aqwali ijtihadiyya, Ɓen ndaargol maanaaji ɗin, no jeyaa e muɗum ko wowletee ɗo. Allah subhanahu wa ta'ala on, o hombiri Suratu Nisa e fodugol gomɗinɓe ɓen. O wi, "Fa amma alladhina amanu billahi wa'tasamu bihi, fa sayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima." O fodi gomɗinɓe ɓen, jogiiɓe ɓen e diina makko kan, tami ɓen e diina kan, wonde ma o naaday ɓe e yurmeende makko nden, o naaday ɓe e ɓural makko ngal, o fewnay ɓe e laawol hewtinayngol ɓe e makko, ɗum kadi hara ko laawol fewngol ngol. Idan, ngal peewal ɗon, on fewnugol ɓe ɗon, ko timminangol ɓe sariya on, faamina ɓe mo, newinana ɓe gollitirgol. Sabu ko ɗum ɗon woni ko waɗɗinanta ɓe yani timmireede yurmeende Allah nden e ɓural makko ngal. Ka hombugol cortewol ngol, Allah wi, "Wattaqullaha wa," Allah wi, "Yubayyinu Allahu lakum an tadillu." Allah hino feññinana o ɓaawo o addugol jaabawol e yowondirngol e landal ngal ɓe landotono fii mo maayi accaali e baaba, accaali ɓiɗɗo ronoowo, tawi ko banndiraaɓe o acci. Ɓaawo nde ngal landal ɗon jaaba, Allah subhanahu wa ta'ala wi himo feññinana on ñaawooje sariya on fii wota on majju, fii yo on jokku siratal mustaqim, laawol ngol o fodi ngol o fewnay on e muɗum. Ka hunndugol nden fodaari, ndin fodaari ɗon, ka timmingol nden feññinande nde o fodi, nde o holli himo feññina ɗon, himo udditiri ngol cortewol ɗo, ɗe ñaawooje wonɗe arde e maggol ɗo. O wi, "Ya ayyuhalladhina amanu," hey ko onon yo gomɗinɓe, "awfu bil uqudi," hunne ahdiiji ɗin, hunne piɓe ɗen. Al aqdu ko finde, mufradu uqud, uqud ko jam'u, finde. Jooni non, ko finde honɗum woni ko faandaa ɗo? Taban karamokooɓe goo no firi finde nden, ɓe wi ko ahdi. Sabu ko finde wonde hakkunde ɗiɗo. Jooni non, ka an e goɗɗo fiɓuɗo ɗon huunde o, haray on ahodii nden huunde nde fiɓuɗon ɗon. Ko ɗum waɗi si eggaama e karamokooɓe buy, ɓe wi bil uqudi bi maana bil uhud, ahdiiji ɗin. Konnguɗi maɓɓe ɗin non ari e nooneeji sertuɗi feññingol ko honɗum woni ɗi uquudji, ɗi ahdiiji won ɗi wi'aɗen ɗo ɗum yo en hunnu, yo en timmin. Woɓɓe wi'i ko ahdi wonɗi ɗin hakkunde meɗen e Allah subhanahu wa ta'ala. Wondema en reway mo, wootinɗinen mo, laɓɓinanen mo dewal ngal, ko aldaa e shirkangol mo. Ɗum ɗon ko ahdi wondi hakkunde men e Allah ni. "Wa idh akhadha rabbuka min bani Adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum alastu bi rabbikum? Qalu bala shahidna." Ɗum ɗon ko ahdi wondi hakkunde meɗen e Allah ni. Woɓɓe wi, ko ndin ahdi ɗon. Yani, maana aaya on, e ngol konngol ɗon, ko timmine dewe ɗen hakkunde moɗon e Allah. Laɓɓinanon mo ɗe. Wootinɗinon mo e majje. Woɗɗitoɗon sirkangol mo e nder dewe ɗen. Woɓɓe wi, uquudji ɗin ɗo, ko wonɗi hakkundeeji meɗen ɗin. Gila ka ngeygu, sen haldi en yeeyindiri, ɗum ko finde non. Maa ɗum ka dewle, e huwwondire dogayɗe ɗen hakkundeeji meɗen, denndanangal ko haldeten hakkundeeji meɗen. Ɓe wi ko en, Allah subhanahu wa ta'ala no noddi en, wi en yo en hunnu ɗin ahdiiji. Woɓɓe wi uquudji faandaaɗi ɗo ɗin, ko uquudji wonnooɗi hakkunde e mujtama on, yani hakkunde maɓɓe kamɓe fewndinooɓe ɓen nden ñande, ɗi ɓe ahodunoo ka jaahiliya. Fewndo jaahiliya, ɓe haldayno ahdiiji hakkundeeji maɓɓe, gorol e gorol, ma leñol e leñol, ma famille e famille, ma ɗum hakkunde worɓe ɗiɗo, ɓe ahodayno weldigal e wallondiral e laaɓondiral e darondiral ngol ko aldaa, yani, ko aldaa e tooñe. Ɗum hino toon. Ahdiiji kadi hino toon ɗum hakkundeeji e maɓɓe e daranagol, masalan, kala tooñaaɗo, wano ahdi ndi yimɓe Makka ɓen ƴettodunoo ndin, e ko adii Nulaaɗo sa sallam nuleede, ɓe ahoduno hakkundeeji maɓɓe. On On hilf no wi'ee hilful fudul. Ko hilful mashhur, lolluɗo, anndaaɗo ka taarikh. Ɓe ahduno wondema goɗɗo toñataake e Makka ɗon, si wonaa ɓe daroo haa o hetta haqqe makko on, hay si ko o hombo de, hay si ko hombo de woni on toñuɗo mo. Ɗi konnguɗi o fof hino jantaa. Karamokooɓe ɓen noon, nde ɓe jantoo aranɓe ɓen, ɓe ɗuɗɗintaano haala. Ɓe woolay tun woni ɓe misana, ɓe addana misal. Fii no faamira, fii ka haqqille maaɗa ɗen waawa yowagol. Holla wondema gooto kala e ɓee ɗoo konngol ngol wowli ngol no yi'i ko ngol ɗon tun woni ko faandaa ɗoo ka Alla wi'i ɗoo bil uqud. Bal, kono sakkiti ɓen karamokooɓe ɓen feññinirani en non wondema ko yeru tun feññinangol ɗen waɗangol ɗen misal. Kono ko jicci kon, ko wondema ɗii ɗoo fow hino naati e nder ka Alla wi'i ɗoo, awfu bil uqud. Fodde ko ahdi ndi Lislaamu on jaɓi. Haray Allah subhanahu wa ta'ala no wi'i ma, ya hunnu kañum ahdi ndin. Woni ko hakkunde maaɗa e neɗɗo gooto, woni ko hakkunde maa e jamaa, woni ko hakkunde maaɗa e Allah, woni ko ko yowondiri e sooda yeeya, ko yowondiri e dewle, ko kala ɗon e ahdi ndi ahodaɗaa, hara ndi luttondiraa e Lislaamu on e sariya muɗum on. Hindi naati ka Allah wi'i ma ɗoo, awfu bil uqud, hunne ahdiiji ɗin. Hunnugol huunde ko waɗugol nde haa nde timma ko aldaa e ɗuytugol nde. Ko ɗum waɗi so a yiɗi a wi'ay tun timmine ahdiiji ɗin. Uhillat lakum, daginanaama on, bahimatul an'aami, mummunteeji neemoraaɗi ɗin. Mummunteeji neemoraaɗi ɗin, ɗi daginanaama on. Ɗoo kadi, ko honɗi woni ɗi neemoraaɗi? Woɓɓe wi'i ko neemoraaɗi jantaaɗi ɗin ka Suratul An'am. Allah wi'i, "Thamaniyatu azwaj." Thamaniyata azwaj. "Min ad-da'ni ithnayni wa min al-ma'zi ithnayn." O wi'i kadi, "Wa min al-baqari ithnayni wa min al-ibli ithnayni wa min al-baqari ithnayn." Ɗiɗi, ɗiɗi. Ka be'i ɗiɗi. Ka baali ɗiɗi. Ka gelooɗi ɗiɗi. Ka na'i ɗiɗi. Ɗum ɗoo woni on ɗiɗi, ɗiɗi ɗon ko gorun e deyun, gorun e deyun. Woɓɓe wi'i ko ɗii ɗoo woni ko faandaa, "Uhillat lakum bahimatul an'am." Woɓɓe wi'i wonaa ɗii ɗoo tun. Ko ɗin ɗon e kala ko dogi ñaawoore majji e ko Islaam on dagini. Yani, hino mofti neemoraaɗi ɗin ka ne'eteeɗi, no mofti neemoraaɗi ɗin ka kulle buruure. Wano jawe ɗen, wano na'i buruure ɗin, e noone no ɗi serti non e inɗe muɗum, hiɗi ɗuuɗi noone. Ɓe wi'i ɗin ɗon fow hino tawaa e ko wi'aa ɗoo, "Uhillat lakum", daginanaama on, "bahimatul an'ami", mummunteeji neemoraaɗi ɗin. Ko selli kon non ko wondema ɗi fow majji hiɗi naati. Allah ittintini o wi'i, "Illa ma yutla alaykum", si wonaa kon ko hino jannge e hoore mooɗon. Yani kon ko hiɗon haɗe e mum, kon ko hino harminane on, kon ko hino ittintinane on. Ɗum ɗon aroya yeeso. Ɗum ɗo ko mujmal, yahtaju ila tafsil. Ko yewtere, yani, ñoggaande, yani, mumaande, hinde haa toon jini e feññingol. Honɗum woni ɗum? Aray ko woɗɗitaaki hay seeɗa, inchallah. Ghayra muhilli saydi, ɗum ɗo kadi ko ittintinande goo. O ittintini ɗo huunde janteteende, toɗɗeteende. O wi'i, "Illa ma yutla alaykum." Ɗum ɗon o toɗɗoyto yeeso. O wi'i, "Ghayra muhilli saydi." E wonaa kadi saanga nde wonɗon, saanga nde laatiɗon. Ghayra muhilli saydi, hara wonaa on daginɓe mbaroodi, wa antum hurum, saanga nde laatiɗon ko on harminɓe, yani wonduɓe ihram, harminanɓe hajju, ma harminanɓe umra. Ɓaawo wiide daginanaama on neemoraaɗi ɗin, o ittintini noone e majji janteteeɗo. O ittintini kadi alhaali mo woneten e muɗum. O wi'i kon ko wi'aɗon non on daginanaama e neemoraaɗi ɗin, taw ɗin ko e buruureeji ɗin jeyaa, wonaa saanga ka tawata ɗon ko on harminɓe. Daganaaki on fewndo ɗon nde daginton mbaroodi. Eɗen anndi no jeyaa e mahduratul ihram, yani ɓe harminiiɗo haɗaa, ɗi o harminanaa, No jeyaa e muɗum waañugol, maa yamirgol yo waañane, maa ñaamugol ko waañiraa sabu mum. Ɗum ɗo fof ko ñaawoore wootere. Woni ko an waañani hoore ma, woni ko an immini goɗɗo yo nannganoye nde jawre ɗa, woni ko goɗɗo anndi fii maaɗa hiɗa ɓori to, ɗa fokkiti makka, a reway ka makko ɗon, o yahi o waañoyi ɗum ɗon, o habbor ma. So woni a anndi ɗum ɗon ko sabu ma nanngira, haray daganaaki ma ñaamugol. Amma noon si tawi wonaa sabu ma nanngira, haray na ella ya ñaam, ino dagi, hay so ko a hormini ɗo. Idan ka Allah subhanahu wa ta'ala o ittintini ɗo mbaroodi ndin e hille ko waañetee ko kulle ɓuruure ɗen, holli wondema ka Allah wi ɗum bahimatul an'am, uhillat lakum bahimatul an'am, hino mofti kulle yani nemoraaɗi, wonaaɗi ne'eede ɗin, e nemoraaɗi yani kulle ɓuruure on. Ɗum ɗon, ɗum ɗo holli wondema aya on hino mofti nooneeji ɗin ɗiɗi non. Inna Allaha, tabiti wondema Allah, yahkumu, himo ñaawa, ma yuridu, kon ko yiɗi ñaawde. Waato ñina anndugol si no hawrani oɗa ma no hawrani o to. Ko o faalaa kon, ko ɗum o ñaawata. Kala on faalaaɗo jam, faalaaɗo moƴƴere, o ƴetta ɗum ɗon o gollitira. Hoddiranaaɗo on kadi tana e malkisal, o darto sariya Allah on, o wi'a ko Allah wi kon waɗata. Wal iyadu billah. Ya ayyuha alladhina amanu, hey kono e gomɗinɓe. La tuhillu, wota on degin, sha'air Allahi, maandeeji Allah ɗin. Ash-sha'air jam'u sha'ira. Sha'air ko jam'u, mufrad muɗum ko sha'ira. Sha'ira non ko maande. Allah wi wota en dagin maandeeji makko ɗin. Ɗo kadi konnguɗi hino ari e muɗum. Woɓɓe wi ko faandaa ɗo maandeeji Allah ɗin, ko yamiraaɗi makko ɗin e harminaaɗi makko ɗin. Wota en dagin yamiraaɗi makko ɗin salagol waɗugol ɗi, yeddugol ɗi ma salagol waɗugol ɗi, hay sino hooli ɗi. Wota en dagin harminaaɗi makko ɗin fiɓugol anngal harmugol ɗi, ma ɗum jumpugol ɗi faggitoo ɗi, hay si woni hiɗen jaɓi wondema ko harmuɗi. Yani, maana konngol ngol, wota on woppu sariya Allah on. La tuhillu sha'air Allah, wota on woppu sariya Allah on. Ko ɗum ɓen ɓen no faandori, wota on dagin e maandeeji Allah ɗin. Woɓɓe janti ɗo konnguɗi hertiniiɗi, woɓɓe ɓe wi'i ko golleeji hajju ɗin. E Allah subhanahu wa ta'ala on no yamiri yo jama on fof daro yo Arafa. Wono Quraysh, kamɓe ɓe dartanoo ko Arafa. O wi kamɓe woni yimɓe haram o. Hajju maɓɓe ngun ɓe yaltata haram o. Arafa ko yaasi haram on woni. Na e nder tuɗɗere haram on, kañum no yalto yaasi. Haram on telen sengo ɗon ko Muzdalifa haaɗi. Kamɓe ko ha Muzdalifa ɓe arayno, ɓe haaɗa ɗon, ɓe yahatano Arafa. Ko ɗum Allah waɗi si wi ɓe, "Thumma afidu min haythu afada an-nas." Yuppe iwon ka jama on fof woni iwde ton. Ko ɗon yahe wondon e maɓɓe ton, iwdon non e maɓɓe ton arta. No woduno e Arabu ɓe, ɓe wangatano ko hakkunde Safa e Marwa. Kamɓe hiɓe Safa e Marwa tawaka e affaire hajju ngun. E woɓɓe wi ko sifa ɗi piiji ɗo woni ko haɗa ɗo dagintingol keeri Allah ɗi. Taban ɗum ɗon fof e muɗum hino naati nder ton. "La tuhillu sha'air Allah", wota on dagin keeri makko ɗin. Na ka wopugol ko o yamiri kon, wona ka jumpugol ko o haɗi kon. "Wala shahra al harama", wota on dagin lewru hormanten ndun. O addiri kalamun ɗo ala sigatil mufrad, ko ismul jins woni ko faandi. Inde noone on, no mofti lebbi horum ɗin ɗi nayi non. Allah yewta en dagin ɗi. Dagingol ɗi ko faggitagol ko Allah haɗi kon e majji. No jeeya e ɗum sincugol hare e majji. Ɗum ko hunde harmunde, hara ko jihad fi sabilillah, sincataake e majji. No jeeya e muɗum yeddugol Allah noone kala no yeddirɗamo e nder lebbi haram ɗin. Hay non ko e ɗin lebbi fewndi ɗon, fewndi ɗen ni ni, lewru ndu wonɗen ɗum e muɗum ni ko Rajibi, e ndu jeeya e ɗin lebbi. lebbi nayiiji no wattodi e mayru ɗum, tati jokkondirɗi ɗin. Wano Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakiri non, ɗum ko sabbordu donkin, kañum e donkin e jom bente. Tati jokkondirɗi, kañum e raajibi. Ko ɗin ɗo woni al ashhurul hurum. Ko ɗin Allah wi, "Minha arba'atun hurum, fala tadlimu fihinna anfusakum." Eno e majji nayi harminaaɗi, wota on tooñu e majji wonkiiji mooɗon ɗin. Ɗen tooñe haɗaaɗe ɗon, ko ɗum woni ko wona e haɗiteede ɗo kadi fillite, tentine, fii muɗum mawnine. Ko ɗum woni, "Wala shahra al harama, ay la tuhillu ash shahra al haram." Wota on dagin lebbi hormanteeji ɗin. No jeyaa kadi e no ɓe dagintiniraynooɗi sottingol horma majji on. Arabuɓe ɓe waɗayno ɗum. Tati jokkondirɗi ɗin, sabbor donkin e donkin e jom bente, e juutanayno ɓe ka wonugol waɗaali hare, yanaali mo ɓe waawi yanude e mum, maa mo ɓe faalaa yande e mum. Si ɓe wonino sabbor donkin e donkin, jom bente si hewti, ɓen haray en eggini horma mayru on, en naɓi e hikkiindu ɗon ndun, maa e hikkoytoondu yeeso ton ndun. Ɓe jumpa e mayru ko Allah subhanahu wa ta'ala on haɗi ɓe kon, ɓe yana e mo ɓe faalaa yande, ɓe waɗa ko ɓe faalaa waɗude kon. Ko ɗum Allah jenti fii muɗum ka Suratu Tawba, o wi, "Innama nasi'u ziyadatun fil kufri, yudallu bihi alladhina kafaru, yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman liyuwati'u iddata ma harrama Allah, fa yuhillu ma harrama Allah." Ko ɗum faandu nden. Allah wi nden nennande ɗon, ittugol ñaawoore nden ɗo, bugitoonde yeeso, Allah wi ɗum ko ɓeydagol e keeferankaaku. Heeferaaɓe hino majjiniri e ɗum. Hiɓe dagina lewru ndun e hitaande goo, hitaande goo ɓe harmina ndu. Fii honɗum? Fii yo ɓe hawrondir limoore lebbi harminaaɗi ɗin. Ɓe wi'a ko nayi. Jooni ndu ɗo en dagintii ndu, kono en yoɓitirii ndu kaariiru. Faandinde ko ɓe waɗirta ɗum kon fof, ko fii yo ɓe dagin ko Allah harminani ɓe. Ɗum ɗon no tawa e ko ɓe haɗaa ɗo, e ko haɗaɗen ɗo, e dagintingol lebbi hurum ɗin. Walal hadiya, wonaa kadi neldaari ndin, ay wala tuhillul hadiya. Ɗum ɗo fof ko ma'tufun ala qawlihi la tuhillu. Ay wota on dagin neldaari ndin. Neldaari honndi? Neemoraaɗi yooɓetee ɗin Makka, ɗi yahooɓe hajju e umra ɓen soggata ɗin, naɓa ton sabu neldugol yimɓe haram on, ko ɗin woni ko faandaa neldaari ndin. Allah wi wota on dagin ndi, ndin neldaari ɗon. On dagingol ndi ɗon, karamokooɓe goo yi'i wondema ko ɗum honno wonirta, ko salagol, yani accugol gollitirgol ngal dewal ɗon, accugol waɗangol haram on neldaari. Ay ɗum ɗo nandi e ka winɗen ɗa, "La tuhillu sha'air Allah", wondema dagingol maandeeji Allah ɗin, maandeeji diina makko kan, no jeyaa e muɗum salagol waɗugol ko o yamiri kon, ma yeddugol ko o waɗɗini kon, ɗum ɗon fof hino naati. Ɓen ɗon naɓiri ni konngol ngol, ɓe wi, "Walal hadiya", wota on accutu waɗugol neldaari ka suudu Kaaba. Walal qala'ida, ɓe wi ɗo kadi, wota on harmin kadi e maandinaaɗi ɗin. Wota on harmin maandinaaɗi ɗin. Yani wota on accu maandingol neldaari ko neldoton kon ka suudu Kaaba. Woɓɓe feriri ni konnguɗi ɗin ɗiɗi. Woɓɓe wi walal hadi, ko faandaa dagingol ɗi, yani ko haɗaa e dagingol ɗi ngol, ko ko ɓe waɗaynoo kon, yanugol e neɗɗo on, ma jama on, hara hiɓe yawde ka Kaaba, ɓe jogii neldaari ko en naɓorde, yana e maɓɓe jaɓa ɗum. Jattugol ɗum e juuɗe maɓɓe, ko ɗum woni ko haɗaa, ka Allah wi ɗo, walal hadiya. Ɓe wi walal qala'ida, wonaa kadi, yani ko waɗugol ɗen golle ɗon e maandinaaɗi ɗin e ɗin neemoraaɗi. Ka neldaari ko ɓe naɓaynoo, woɓɓe ɓe naɓaynoo hara maandinaali, sogga tun dammolkol ma ngelooba man naɓora, hara waɗaali maande e muɗum. Woɓɓe maandina. Jooni non na maandinaaɗi ɗin, na ɗi maandinaaka ɗin, Allah wi wota on dagin nooneeji ɗin ɗiɗi non. Wota on yanu e ɗum, jaɓon ɗum, jatton ɗum. Woɓɓe firiri ni e dagingol ngol e neldaari ndin, maandinaandi muɗum e ndi maandinaaka muɗum. Woɓɓe wi walal qala'id, Ko faanda na e nemoraɗi. Nemoraɗi jantama ka Allah wi ɗo walal hadi. Ko wi ɗon wota on dagin neldari ɗin no mofti mandinandi e ndi mandinaka. Fo no mofti ɗon. Amma ko wi ɗon walal qala'id, ɗo ko mandiniɓe ɓen, ɗo ko yimɓe ɓen tigi woni ko faanda. No jeyano e aada Arabu si ɓe yawde Makka, fewno on sayi mo beyyanano e mo waawi. Sa nangino laawol, ko piiji ɗiɗi tun dandayno ma, ɗiɗi pet. Doole maɗa ɗen, ma ɗum andagol wonde ka Kaaba fokkutuɗa. Doole maɗa ɗen ko imma ko a neɗɗo ƴaanuɗo, neɗɗo wowɗo hare, neɗɗo jon doole mo jama on susata, lolluɗo, andaɗo. Ma o ko an e jama wondi. Jama susata yande mo sabu hiɗon ɗuuɗi. Ko imma ɗum ɗon, ɗen doole ɗon, ma ɗum mande ko waɗuɗa e ma. Ɓe laatina noon si ɓe yawde ka suudu Kaaba, waɗugol dewe maɓɓe ɗen, ɓe waɗayno mande e maɓɓe. Oti haɓɓayno goɗɗum e muɗum, tawata hara, yiɗo mo anda e oɗo ko hara, ko horminiɗo, ko fokkutuɗo Makka ni. Ɗum noon, ɓe tertotono mo. Allah noon ko ɗum woni e tentinte. O wi ɓen mandiniɓe, fokkutuɓe ka Kaaba, wota on dagi nde yanugol e ɓen. Woɓɓe firri ni walal qala'id. Ko selli kon, konngol ngol, aya on no mofti ko, ko jentiɗen ɗo fuu. Hino mofti haɗugol en accugol waɗangol Kaaba on neldaari. No mofti haɗugol en accugol e, neni, maandingol kañum neldaari ndin. Hino mofti yanugol e wonɗo e neldude Kaaba on. Hino mofti haɗugol yanugol e neldaari ndi o tigi yoɓini. Ɗiɗo konnguɗi fof no ari e ɗi kalimaji ɗo ɗiɗi. Aya on kadi hino mofti ɗiɗi ɗi non. Wala amina al bayta al harama. Wota on dagin kadi ɓen, faandiɓe. Amina bi ma'na qasidin, mutawajjihin. Wota on dagin ɓen faandiɓe, ɓen fokkutuɓe, ɓen feewuɓe al bayta al harama ka suudu hormantendu. Ngol konngol ɗo hino nandi e no konngol ngol sakkiti ɗengol ngol ka ɓe wiɗen walal qala'ida firuɓe ɗon ɓen maandiniɓe, yani waɗuɓe maande e muɗum. Ɗo ka hiɓɓinirgol ɗiɗo, en wiye walal hadiya neldaari ndin, ndi maandinaka. Walal qala'ida neldaari maandinaandi ndin. Wala amina al bayta al harama feewuɓe ɓen, faandiɓe ɓen ka suudu hormantendu. Fii wota filli filli on waɗu. Fii kalima be yo firu huunde feerere. Sabu qaida on ka tafsir, kam ko ɓen ɓe wi, "At-ta'sisu awla min at-ta'kid." Sincugol maana heso, ko ɗum ɓuri sellude e di tentingol maana jantaɗo. Hara fii ta filli filli waɗa hakkunde majji, soggirgol ɗi ni ɓuri feewude. E hoore noon ko wi'uɗen kon naane firtaaki, ɗum ɗon hino mofti e nder aya on fof e muɗum. Allah wi feewuɓe ɓen ka suudu Kaaba, fokkutuɓe ton ɓen, ɓen wota on dagin yanugol e maɓɓe. Hay si hare hino hakkunde moɗon nu, hay si hiɗon piiruno halduɗon kadi on fottita e nokku goo. So ni on yi'iɓe hiɓe feewi ton, haray terteɓe taw on saayi ɗon ko ɓe hoɓɓe Allah taw terteɓe. Allah subhanahu wa ta'ala on o jantori ɓe ɗo sifaaji feeñuɗi ɗin, annda ɗin e ko neɗɗo ɗaɓɓoyta ton. O wi, "Yabtahuna", ɓe hino ɗaɓɓa, "fadlan", ɓural, "min rabbihim", immorde ka joomi maɓɓe, "wa ridwanan", e welaye. Karam ko ɓe wi ɓural ngal ko jawdi. Yahooɓe ton, hara ko njulayagal, soodugol e yeeyugol. Sabu ɗum hino mari nafoore molnande wonande yimɓe nokku on. Nokku on Makka wona nokku ka remete, na nokku ka fuɗata, na nokku, ko nokku piiji ɗin fof ko ara ɗum. Kala ko arali, fayda ko ɗon hana e ala. Jon noon ko addata ɗum ko njula ɓen. Ko ɗum addi Allah subhanahu wa ta'ala o heewiri ɓe e o aya ɗo. Mo hino fokkiti toon njulayagal, tertomo ko ka haram woni, ko on no o fokkiti e ka yimɓe haram on. Ɓe wi, "Wa ridwanan", ɗo ko welaye, ɗum ko yahooɓe toon ɓen fii dewal. Ɗen anndi mo fokkiti Makka hajju ma umra no daganimo ka o waɗoya toon seeda, sooda yeeya. Allah wi, "Laysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum." Bakka to fawaaki on, nde ɗaɓɓoton ɓural immorde ka Joomi mon, yani nde watton sooda yeeya, heɓon jawdi e muɗum. Wa idha halaltum, si woni on dagintini, yani on yalti e ihram on. Ɗen andi Allah no harmini doga, o wi, "Ghayra muhilli saydi," ko wona on dagimɓe mbarodi, "wa antum hurum," hara kon horminiɓe. Nde yewtere ɗo ko ɗon tuggi. O wi, "Wa idha halaltum," si woni non on dagintini, on yalti e ihram on, on gayni dewal moɗon ngal, hajju on ma umra on, o wi, "Fastadu," wañe. "Wa idha halaltum," si woni on dagintini, "fastadu," wañe. Wigol ɗo wañe, ko feeñi kon, ko selli kon, ko alal ibaha, yani ko newnugol, wona yamirgol. Ko newnugol, wona yamirgol. Woɓɓe karankoɓe ɓen, on Ibn Hazm, rahimahullah, no faami wonde ma ɗo ko yamirore. Wonde ma sa gayni umra ma hajju, ɗo a yaw wañoya. Karankoɓe ɓen no wi wonde ko e faljere o yaari, yo Allah yurmin mo. Haray wañugol taw aslu muɗum na ko waɗɗinoma. Jon non hiɗa haɗano ɗum. Si woni haɗore, yani hunde haɗama, nde dagintinoyama, koye ñawore honno nde artata, koye ñawore ko nde wonno e muɗum kon. Si tawi koko waɗɗino, nde arta e waɗɗinde. Si tawi koko yiɗananoɗa e waɗu, arta e ko yiɗa. Si tawi koko newnananoɗa, daginanoɗa, sa yiɗi a waɗa, sa yiɗi a watta, ko ɗon kadi artata. Ko wigol wonde awa ko harminano ɗon kon, wañugol fewndo ka hormini ɗon ɗon. Si woni on yalte ihram on, on gayni, haray daginanama on falaɗo wañude, bisimilla. Mo yiɗa kadi waɗugol golle ɗen, haray a fawaka waɗugol ɗen. "Wala yajrimannakum," wota naɓu on dey, wota pooɗu on, wota defu on, ay wala yahmilannakum. "Wala yajrimannakum," ay wala yahmilannakum. On Ibn Abbas firiri non kalima on, radiyallahu anhuma. Wota naɓu on, wota pooɗu on, wota defu on, shana'anu qawmin, ngayngu yimɓe. To defu on ngayngu yimɓe. Shana'an, kalima on no jangira bi fathi nuni wa bi sukuni nun. Shan'anu, jumhur no jangi mo shana'anu no windori ni e defte ɗe jogiɗen ɗen. Ma'ana on ko gooto. Ash-shan'anu huwa al-baghda, ko ngayngu. Wona Allah wiri non, "Inna shani'aka huwa al-abtar." Yani, añuɗo ma on, gaño maɗa on, ko kanko woni mo fi mum taƴi on, taƴuɗo mo fi mum taƴi e kala moƴƴere, e kala yurmende. Ɗum ko añuɗo Nuraɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko fanda ɗon. Idan, Allah wi ngayngu yimɓe, ɗo kadi no wona ɗiɗi. No wona ngayngu ngu ɓe waɗi on. No wona añugol ɓe on, waɗugol ɗen golle ɗon. Ɗiɗi ɗi non hiɗi naati. Ngayngu ngu neɗɗo añuma, e waɗugol ma mon, e waɗugol moma ngun ngayngu. Ko woni wo e muɗum, wota ɗum defe, an saddukum, Allah wi, fiiɓe sakkike on, anil masjidil harami, e juulirde hormante nden, e jangingo, an saddukum, fiiɓe sakkike on ko feƴƴuno, ɓe heedi on, e hewtugol ka juulirde, ɗum koko Quraysh wanno kon, amul Hudaybiya, ka hitande jeegaɓere, ɓaawo fergol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahaba ɓen ɓe fokku tun wargol umra e nden hitande ɗon. Ɓe ari ha Hudaybiya, ɗum ko nokku sera Makka ɗon. Ɓe ari ha ɓe hewti ɗon, Quraysh humpiti e arugol ɓe. Quraysh immini ko habboyoɓe, sakkiɓe, wi haray wona sadi mon toli Makka ɗo, on natata. Tawi wa ay woni wasi, haɓete woni. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, jaɓaali haɓe. Ɓe haldi sulhu hakkunde maɓɓe. E nder sulhu on, ɓe haldi e ngal ɗo on natta Makka, on yiltoto. O ton. Ko arata, si non faala arde, are, min newnanay on naaton. Ɓe haldi ɗum ɗon. Ɗum ko hitande jeegaɓere nden. Won non ko waɗi e piiji goo buyɗi ɓe halduno. On mone ɗon non tawi no heddi e sahaba ɓen, radiyallahu anhu. Ɓe wiwa Madina, ɓe taƴa ɗon kilo 400 ko fawi. E fewndo on sayi no setoyagal sattirno. Hay fewndo ɗo, so a ƴetti oto fii kala ɗate ɗen no yaaji, no ɗaati. A yehi haa a hewti ɗon, goɗɗo inni ma natta, sattay e ma muusete ko tiiɗi. Na feere non fewndo on say, e noone no setortenoo. Ɗum satti e maɓɓe, muusi ɓe moƴƴa, kono ɓe iwtiri ɓaawo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe jaɓi. Ɓay non feƴƴi ɗon Fathu Makka waɗi ka hitaande jeetataɓere, woɓɓe maɓɓe himmiri e yottagol Quraysh en ko ɓe wannoo kon. Woɓɓe wi'i ko sabu ɗum woni ko aaya ɗo tippi. Woɓɓe wi'i ko nden hitaande ɗon tigi, ɓay ɓe sakkike ɓe, jooni woni ɓe natta Makka, ɓe ruttoto ni, ɓe humpiti woɓɓe goo e mushrikiina en jeyaaɓe nokku goo no fokkiti argol Makka. Ɓe wi'i enen kadi sakkoɗen ɓen ɗon, ko siɓɓe maɓɓe ka shirku, ka keferankaaku sakki en ɗo. Woɓɓe wi'i ko ɗon aaya on tippi. Ala kulli haal, woni ko fewndo ɗon, woni ko ka Fathu Makka aaya on tippi. Aaya on ɗo mofti ñaawooje ɗen ɗiɗi non. Allah wi'i wota defu on, wota naɓu on ngayngu yimɓe, an saddukum, fii ɓe sakkike on. Ɗo ko ko feƴƴi kon wona e ole. E janngingo, in saddukum, si wonii ɓe sakkike on, ay ko arata kon e zaman mooɗon, fil mustaqbal. Woni ko aaya on mofti haɗugol ko wona e haɗeede kon, woni ko sabu huunde feƴƴunde, woni ko sabu huunde aroyoore si wonii nden nde arii. Jannginji ɗin ɗiɗi tindini ɗi maanaaji ɗo ɗiɗi. Kono ɗo nafa qira'a ton. Ko, yani ko anndugol tawjih majji on, ko honɗum qira'a on firi, honno kanji ɗiɗi ɗi yaadirta, ɓay pellet luutondiral alaa hakkunde majji. Kono ɗo ho jonnete mbele nduru faamugol e ko wiyetee kon ilmul qira'at. On ɗo kadi hollata wondema, yani ɓurata tentinde kadi wonde Alqur'aana ɗo wata wonde sina iwruɗo ka Allah. Aaya gooto ara, hara janngi ɗiɗi, tati, nayi, jowi, no ari e makko, tawata ɗiɗo fof ɗi duɗɗindira, ɗi luutondira. Aaya ɓe no firi maana goo. No wawi wasi aaya on si janngindino e makko, himo wawi wasi ko aaya ɗiɗi. Ko ɗum si karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, ta'addudul qira'at bi manzilati ta'addudil ayat. Ɗum ko qaida e qawaiduji ɓe wallini. Ɓe maaki, ɗuuɗugol janngiiji ɗin e aaya on hino wayi wa ɗuuɗugol aayeeje ɗen. No wayi wasi ko aaya ɗiɗi. Aaya on si qira'a ɗin e makko, mo wasi ko aaya ɗiɗi. Si ko qira'a tati, himo wayi wasi ko aaya tati. En yiwano o aaya ɗo, o jonni en maana ɗiɗi. O wi wota haɗu en ngayngu yimɓe, wota naɓu en, ta defu en ngayngu yimɓe wonande en. Fii ɓe sakkinoke en, maa si ɓe sakkike en ñande goo, ko waɗi woo e muɗum, anil masjidil harami, e juulirde hormanten nden, an ta'tadu, nde jaggitoton. Kono ɗo wona e haɗeede, jaggitere nden. Allah wi ngayngu wongu hakkunde ma e neɗɗo, ngu o añuma. O addi non o mone ɗo wonɗo e ɓerɗe sahaba ɓen, ko ɓe sakkanoo kon naatugol ka suudu Kaaba. Jon so woni non na o ɗo, ko goɗɗum ngo wanno hakkunde mum, hay ɗum ɗon hino naati. Kala ngayngu, kala metteɗe sattende ko goɗɗo waɗu ma, ta ɗum defe dey jaggitugol e hoore makko, feƴƴitugol keerol. Si yeru, si ko waɗu ma kon, a waawal muññaade, ɓe newnana yottagol. Faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum. Kono ko yottagol wi'aɗa. Yottagol ko waɗugol embere ko waɗa kon. Wona Allah subhanahu wa ta'ala on sar'iniri non. Amma non feƴƴintingol, ɓeydugol, ɗum ɗon ko jaggitere wi'etee, ko ɗum Allah wi, "Wala ta'tadu." Wota on jaggutu. O waɗi ɗum kadi o woni haɗude ɗo. O wi, "An ta'tadu", nde jaggitoton. Wota ɗum defu on ngun ngayngu ɗon. Wota ɗum defu on nde jaggitoton. Subhanallah. Ndaare nunɗal Islam. Islam no haɗa en, no haɗa en, tentinana en, nde jaggiteten e hoore keefeero. Hay o waɗi en ɗe golle ɗo, sakkagol en e suudu Kaaba ndun. Julɗo, alaa ko o ɓuri yiɗude haa hewti yahugol suudu Kaaba. Julɗo, alaa ko o ɓuri yiɗude haa hewti yahugol suudu Kaaba. Kono ɗo woni e faandude makko ɓurnde mawnude nden, si tawi de ko gomɗinɗo, tawi ko julɗo haqiqatan, na o tawtuɗo tun julɓe ɓe. Haray alaa ko o ɓuri yiɗude, ko o ɓuri sunanaade haa hewti yahugol suudu Kaaba. Allah wi, awa mo sakkike ma ɗon, sabu ngayngu goɗɗo sakkotaako waɗa sina sabu añugol ma. Ngun ngayngu ɗon, taw ɗum ɗon defe dey haa jaggitaa. Holli wondema, si o waɗiima ko wona ɗum ɗon, ko hewta ɗum, ɗon ɓuri hande wota jagguto e hoore makko. Si woni ko yottagol ngol suɓiɗaa ko a yotto embere ko waɗaɗaa kon, amma jaggutugol ngol Allah no haɗi en ɗum e nooneeji mum ɗin fow e hoore kala wonɗo, hay so wona o julɗo, Allah no haɗi en nde jaggiteten. Sabu Allah yiɗaa jaggitoowo. O wi, "Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin." Allah yiɗaa jaggitooɓe ɓen. Wa ta'awanu, wallondire, alal birri, e hoore moƴƴere nden, e hoore ɗiggugol ngol, ɗiggangol Allah subhanahu wa ta'ala. Wat taqwa, e kulol ngol, ko ɗum woni kulol Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'awanu, wota on wallondir dey ko satti wo, alal ithmi, e hoore bakkaatu, wal udwani, e jaggitere. Ta on wallondir e hoore bakkaatu, ta on wallondir e hoore jaggitere. An e goɗɗo ko hawtuɗon wo, ko welduɗon wo, ko huwwondirɗon wo, huwwondire e hoore ko moƴƴi kon, huwwondiron e hoore kulol Allah. Amma bakkaatu on e jaggutugol ngol, ɗon ta hersu mo, wota takkano mo, wota aamu, wi'o o woye ɗo mi tawaaka. Hari ɗo toro ma an kadi ya yilto ya accu. Si o jaɓi, alhamdulillah. Si o jaɓaali, a laaɓanii mo reedu. An on non wota yawde ko satti o ko satti. Wattaqullaha, hulee Allah. Inna Allaha, tabiti wondema Allah, shadidul iqabi, ko o sattuɗo lette. Lette makko ɗen hino satti, lette makko ɗen hino tiiɗi. Ka Allah wi'i ɗo, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan." O aaya ɗo ko qaida ni, ko o qaida. Ka ngurndan neɗɗanke on. Ñaawooje buy ɗe karamokooɓe ɓen wallinta, ɗe ɓe jaabota fatwaaji, ko o aaya ɗo ɓe dallinorta. Yani kala ko tawi ko e hoore kulol Allah woni yahude, ko e hoore moƴƴere woni yahude, hino dagi. Kala ko tawi ko e hoore bakkaatu, yani adday bakkaatu. Kala ko tawi ko e hoore jaggitugol, woni ko jaggitugol e hoore goɗɗo, woni ko jaggitugol yawta sariya Allah, no wona woniri wo e noone jaggitere nden, haray ko huunde harmunde. Allah subhanahu wa ta'ala on o hulɓiniri ɗum, hollugol en wondema dey ko jon lette, lette makko ɗen kadi ko sattuɗe. Ono wiiri non, "Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, wa anna adhabi huwa al-adhabul alim." Wano o wiiri non, "Inna rabbaka sari'ul iqabi, wa innahu la ghafurur rahim." Allah ko yaawɗo lette, ko sattuɗo lette, ko o muusuɗo lette. Hurrimat alaykum, e hino ɗo ko Allah wi'noɗa kon, illa ma yutla alaykum, si wona kon ko hiɗon janngane, aw ko ɗum wona e janngede ɗon. Hurrimat alaykum, harminaama e hoore mooɗon, harminanaama on, almaytatu, ko maayi jiibi kon. Almayta, ko ko maayi tawi hirsaaka, maayani hoore mum. Konngol ngol ɗo hino mofti kala ko maayi, harana an woni ko hirsi ɗum. Kono ko feeñi kon ko e maayi njorndi on, amma kulle ɗen ka ndiyan, ko ɗen ɗon Rasul sallam maaki ko dagiiɗe jiibe muɗum. Laaɓuɗen, yani ko maayo ngon ko laaɓungan, ko laaɓuɗan ndiyan mum, dagiiɗan jiibe mum. Huwa al-hillu maytatuhu, huwa at-tahuru ma'uhu, al-hillu maytatuhu. Ndiyan mum ɗan hino laaɓi, jiibe mum on hino dagi. Linginaaɓe tun, si ko an nangi ma goɗɗo nangi ngi jonnu ma. Si ndiyan ɗan talli ngi, ko ngi may ngi, addi ngi haa ka pencen. Ƴettu wi'a alhamdulillah, wi'a bismillah, ñaama. Amma non ko woni kon ka njorndi ga, si woni maayani hoore muɗum, tawi hirsaaka, hara kon ɗo wiyete almayta. On mayta ɗon ɗon no woodi nooneeji mum buy. E ɗin nooneeji hino arde ɗo kadi jantete jooni. O wi waddamu e ƴiiƴan ɗan, ɗan kadi hino harminana on. Ƴiiƴan ɗan ɗo ko ƴiiƴan saakiiɗan ɗan woni ko harminaa. Naa ko woni lasli mum ƴiiƴan, wano heyre. Heyre ɗen anndi lasli mum ko ƴiiƴan. Kono heyre no dagi ñaamugol. Wonaa ƴiiƴan modduɗan e teewu, jillondirɗan e teewu ngun. Teewu si waalike ɗo, haray ƴiiƴan no ton, no e nder muɗum. Wonaa ɗan ɗo woni ko harminaa. Ko ƴiiƴan saakiiɗan ɗan. Si woni hirsaama ɗan ƴiiƴan sarkotooɗan ɗon, ko ɗan ɗon hannde kan non no ɗan warraa wo. Ɗan waɗa e potiru, ɗan waɗa e tibun, ka ɗan waɗa wo, ka ɗan maraa wo. Haray ko harmuɗan. Wa lahmul khinziri, e teewu kose wi ngin. Ɗum ɗon kañum kadi ko harmuɗum. Kose wi ngin woni ko kose burureeji ɗin, woni ko koseeji ne'aaɗi ɗin. Fow ko gootum, fow ko kose wi, fow ko harmuɗum. Harmingol teewu kose wi ngin, yani toɗɗagol teewu ngun, woɓɓe mahi ɗon wi ko teewu ngun tun harminaa. Ɓe wi mbuso kon harma, e fayu fayu mum on harma, guri ngin harma, ƴi'e ɗen harma, no sella ka duncitora. Kono jumhur en ɓe wi wona non woniri, ko teewu ngun toɗɗora ko ɓay ko ngun ɗon ɓurete nafitoreede. Ko ngun ɗon ɓurete nafitoreede. Idan, no e misal mum, ka Allah wi ɗon, "Inna alladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman." Al aya, "Innama ya'kuluna fi butunihim nara." Allah haɗi ñaamugol jawdi alyatimaajo. Te ƴettugol ndi okka goɗɗo. Ndono dagi, wiya min mi ñaamaali goɗɗum jonni, ma ƴettugol ndi sunna. Ko ɓay ko ɓurete waɗeede e mayri ko ƴettugol ñaama, ko ɗum Alqur'aan on toɗɗi ɗum ɗon. Kono junngo maaɗa e mayri harnaa fi wallugol mo hino harman ma. Awa kosewi ngi kadi ko non, teewu ngun jantaama. Kono no mofti ka harmugol, mbuso kon, no mofti nebbam mun ɗan, no mofti ƴi'e mun ɗen, no mofti guri muɗum ngin. Fop hingi harmi ngi fof e maggi, ko selli koye konngol kanko ɓen. "Wa ma uhilla li ghayrillahi bihi." Hino harminana on kadi kon ko ewnora ko wona innde Allah. Kon ko ewnora ko wona innde Allah. Ewnagol ngol ɗo ko kon ko jannga e hoore muɗum, wowla e hoore muɗum, nde no hirse hara wona innde Allah. Hay so ko innde Nulaaɗo, sallallahu alaihi wasallam. Hay so ko innde Nulaaɗo, sallallahu alaihi wasallam. Mo walli ɗo dammol, wi'i, "Bismi Muhammad." Haray ko harmukol. Neɗɗo noon teddaali e Allah haa hewti Nulaaɗo, sallallahu alaihi wasallam. Si woni hay innde on ɗon nden, si ko on ɗon woni ko ewna e hoore dammol kol, hino harmi. Haray innde goɗɗo goo itti e sikke. Na neɗɗanke, na jinnaaru, na malaykaajo, na annabaajo. Ko innde Allah tun wowletee e dammol, e kala ko hirsetee, fii yo ɗum ɗon wonu no laaɓi, hino dagii. Fii on ɗum, sabu ko Allah tun tagi ɗum ɗon, ko Allah tun jeyi ɗum. O hawtidaa tagugol ɗum e jeyugol ɗum e Nulaaɗo. Wonaa goɗɗo goo e nulaaɓe ɓen, wonaa malaykaajo, waliyaajo kan e saykuujo e ceernoojo itti e sikke. Idan, Allah wi, "Ma uhilla," e kon ko ewnoraa, "li ghayrillahi," ko wonaa Allah, "bihi." "Wal munkhaniqatu." O kalima ɗo, gila ɗo haa kadi joofoy ɗon, ko jantagol noone e ko maayi jiibi. Ko jantagol e noone ko maayi jiibi. "Wal munkhaniqatu," e kol ɗeɗɗiikol. On daabe ɗeɗɗiiɗo. Ɗo noon naa bee tun dammol, hay so ko gertogal. Masalan, kala ko tawi ko bee hirse si ñaame, si woni ɗeɗɗike, nden ɗeɗɗere ɗon woni sabu muɗum, haray ko harmu ɗum, ko jiibu ɗum. Woni noon ko goɗɗo ɗeɗɗi ɗum, woni ko ñaametee maɗɗi, ronki feƴƴoyde ɗeɗɗi, ɗum woni sabu mum. Woni ko ɓoggol ngol humirangol ɗeɗɗi ɗum, maayi, woni saggu e cate, ma hakkunde kaaƴe, daande saggi ɗon, maayi ɗon, no ngol ɗeɗɗori o, ko harmu ɗum. "Wal mawqudhatu," e kol luubakol, yani kon ko luuba. Luubannde nden woni ko hayre, woni ko leggal. Ɗum kañum kadi hino harmi. "Wal mutaraddiyatu," e kon ko uni. Woni iw e fello uni ka leydi, woni iw ka hoore koloyru uni nder ton, no unori wo ka uni wo. Ɗum ɗon kañum kadi so woni unike maayi, ɗum ɗo woni sabu mum, haray ɗum ɗon kadi ko harmu ɗum. "Wan natihatu," e kon ko yuwa, daabewol yuwangol ngol, tufangol ngol, ngol ɗimmo muɗum tufi ɗum, ma ngol sawru tufi ɗum, fof hino waɗa. Ma tufikol e hayre seeɓunde, ɗum ɗo woni sabu mum. Haray kol ɗon kadi ko harmukol ñaameede. Qatada, rahimahullah, e ko wonaa mo e karamokooɓe ɓen, no wi'i o noone ɗo fuu e fewndo jahiliya, Arabu ɓen ɓe ñaamay. Ɓe ƴettano leggal, ɓe luubo daabe, o maaya, ɓe ñaama. Ɓe ɗeɗɗayno, ɓe ɗeɗɗirayno ɓoggol, maaya, ɓe ñaama. E ɓe unayno, ittayno ka toowi, ɓe piita ley, maaya, ɓe ñaama. Ma ɓe tawano ɗum ɗon no heɓi ɗum, maayi, ɓe ƴetta, ɓe ñaama. Ɗiɗo fow, Allah subhanahu wa ta'ala on o harmini ɗi. "Wa ma akala sabu'u," e kon ko ñawnfeeji ɗin ñaami. Kulle burure ɗen, wano piyo, wano bono, wano buuto, wano ndondu, e ko nantata e muɗum ɗen kulle marɗe e ñiiƴe nayiije ɗe nantayte e ñiiƴe neɗɗanke on, marɗe peɗaali, waañayɗe, ñaamayɗe teewu. Ɗen kulle ɗon si nangi kullum ñaami acciti, haray ɗum ɗon kadi ko harmuɗo. Allah subhanahu wa ta'ala on o ittintini ɗo. O wi, "Illa ma zakkaytum," si wona kon ko laɓɓin ɗon. Laɓɓingol ngol ko hirsugol ngol. Ko ko ittintina ɗo, woɓɓe wi koye ko kulle ɗen ñaami ko. "Wa ma akala sabu illa ma zakkaytum." Ko ɗon toon ko ittintina. Kono ko selli kon no ittintina e ko janta ɗo kon fap. Gila ka o wi ɗo, "Wal munkhaniqatu," ɗeɗɗigol. A tawi daabe no ɗeɗɗi, no piti pitinnaade, gaynaali mayde, sa hirsi, dagike. Dammogol, daabe on o luubaama, leggal ma hayre, yani, no memminde bukkol, ma no memminde koyngal ngal, ma ɓanndu ndun no memminaade, sa hirsi, no dagi, parce que gaynaali mayde. Unikol kol kadi wano noon, unike ɗon, piitike ɗon, no piti pitinnaade. Sa ari ɗon, a hirsi, haray no dagi. Yuwakol kol kadi wano noon. Si tun a tawi daabe on, wonki ki gaynaali iwde, goɗɗum no memminaade e makkol, si a hirsi, haray no dagi. Si woni kadi ko kulli nangi daabe on, tawi ko a ɓiɗɗo gorko suusuɗo reedu, ari, a raɗike kulli ngi a hetti, tawi ngin kulli ɗo ñaamaali daabe on, nangu tun hari no warde. Kono kullum kun gaynaali mayde, a hirsi, ɗon kadi haray no dagi. Amma si woni ɗum ɗo waɗaali, e alhaaliji ɗiɗo fof, si a tawi gayni mayde few, haray dagaaki. Haray dagaaki. O wi kadi, "Wa ma dhubiha," e kon ko hirsa. Ɗum ɗo na e ko ittintina kon tokki, kaka harmina ɗon tokki. Ay, "Wa hurrima alaykum ma dhubiha." Ino harminana on kadi kon ko hirsa ala nusubi, e hewre kaaƴe sanamu ɗen. An nusub, woɓɓe no fira ɗum sanamu. Woɓɓe wi wona sanamu, ko kaaƴe ɓe sanamuuji waɗeteno e muɗum, ɓe sanamuuji hirsanteno e muɗum, ɓe hirsayno hewre ɗen kaaƴe, ɓe wuja ɗe ƴiƴƴan ɗan, hara ko sanamuuji ɗin ɓe hirsani, ɓe taƴa teewu on kadi, ɓe waɗa hoore e majje ɗon, jama on ƴetta ɗon ñaama. Ɗum kadi ɓe waɗayno ɗum. Hayre sanamu noon, ɗum ko sanamu, sabu sanamuuji ɗin ko kaaƴe wona e leseede, e leɗɗe wona e leseede. Sa yiɗi a wiyay tun, ala nusubi e hoore sanamuuji ɗin, fof muɗum ko gootum. Kon ko hirsa ɗon, hay ɗum wi'a bismillahi, ko huunde harmunde, ko huunde daginde, sellata ñaamugol. Sabu ko nokku ka sanamu hirsante ɗum hirsa, dagaaki. Allah jaɓata sifa ɗum noon. Wa an tastaqsimu, harminaama kadi e hoore mooɗon, nde ɗaɓɓirton, nde ɗaɓɓitirton e geɓal mooɗon. Harminaama e hoore mooɗon nde ɗaɓɓitirton geɓal mooɗon. An tastaqsimu, ay an tatlubu ma qusima lakum. Istiqsam, talabu ma qusima li shakhs. Ɗaɓɓutugol geɓal muɗum ngal, ɗaɓɓutugol ko Allah hoddirani ɗum kon, ko Allah waɗani ɗum kon, ɗaɓɓitirgol ɗum bil azlami, cabbi, ko ɗum woni ndaaro. No jeyano e aada Arabu, si goɗɗo no faala waɗde golle, woni ko seteyaagal, woni ko njulayaagal, woni ko desal, woni ko hare, ko ɓe faalno waɗde o, haray woti no mari cabbi tati e nder bonfowu muɗum. No windi e nduya sawru, waɗu. Ma ɗum wonde hara ɓe windi ɗon, "Joomi an yamiri lan, amarani Rabbi." No windi e nduya, "Ta waɗu, ay la taf'al." Ma hara no windi ɗon, "Nahani Rabbi, Joomi an haɗi lan." No windi e tataɓum ɗum, hay huunde windaaki e mayru. Ko faala waɗude kon, himo naadude junngo ngon, o yaltina sawru ndu hendi o. Si tawi ko hawri e windin ɗum waɗu, o waɗa golle ɗen. Si tawi o hawri e windin ɗum wota waɗu, o acca ɗon waɗugol. So hawri e tataɓum ndu huunde windaaki e muɗum, o fuɗɗito. Ɗum ɗo ko aada maɓɓe nun. Tabutunooɗo hakkunde maɓɓe, anndanooɗo. Ɓe waɗayno ɗum e aada, yani e huunde personnel, huunde neɗɗanke on. Kanko tun hoore makko, haaju makko personnel, o waɗayno. Si woni haaju maɓɓe njano mo ɓe hawti wano yahugol hare, ɓe waɗayno kadi. Anndi ɗum ko anndugol, ɗaɓɓutugol ko honɗum woni ko haani waɗude, ko honɗum woni, yani, ko hoddirana e muɗum, ko honɗum woni geɓal mum e nden huunde ɗon. Ko ɗum woni al istiqsamu bil azlam. Ɗaɓɓitirgol geɓal muɗum ndaaro, ɗaɓɓitirgol geɓal muɗum cabbi. Azlam ko jam'u, mufrad muɗum ko zalam. No wi'e kadi zulam, mufrad muɗum. Ɗum noon ko cabbi, ko qidah. Allah subhanahu wa ta'ala on o wattitirani en ɗen golle ɗon salatul istikhara. Nulaaɗo sa sallam no tindini en, en waɗu istikhara e golleeji meɗen ɗin. Ɓe maaki si goɗɗo e meɗen faalaama waɗude huunde, yo juulu darɗe ɗiɗi harana waktu farilla. O salligo o juula darɗe ɗiɗi. On say o jannga du'a mo ɓe tindini en ɗon on, o tigi wi'a, "Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, wa astaqdiruka bi qudratika, wa as'aluka min fadlika al-azim. Fa innaka ta'lamu wa la a'lamu, wa aqdiru wa la aqdiru, wa anta allamul ghuyub." Ɗum ɗo ko jonnitugol Allah, mantugol Allah, mawningol fi Allah, rutto e makko. Toroɗaa mo non, wi'a, "Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra," o toɗɗo huunde nden. Allah, si tawi woni hiɗa anndi nde huunde ɗo, o woola innde mayre on. Si ko seteyaagal, si ko desal, si ko soodugol, si ko yeeyugol, kala ko faala waɗde ko o toɗɗo innde muɗum nden. "Khayrun li fi dini wa dunyaya wa aqibati amri, faqdurhu li wa yassirhu li, thumma barik li fi." Allah, sa anndi nde huunde ɗo no moƴƴanimmi, hoddiranande, newinanami nde, waɗanami barke mayre. "Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa dunyaya wa aqibati amri, fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur lil khayra haythu kana, thumma raddini bihi." E riwayaaji goo, "Thumma barik li fi." Si tawi mi yejjitaani. O wi'a, si tawi woni kadi Allah hiɗa anndi nde huunde ɗo, o woola innde mayre, moƴƴanaalan ka diina an, ka ngurndan an, ka battane fiyaake an, yani ka laahara an, pottinde e an, pottinaalan e mayre, ko ɗo woni pottidir men few, sendindir men, ittu haqqille an e mayre few. Hoddiranaami ko moƴƴanimmi kon. Ka ɗum nden huunde ɗon woni wo, no nde heɓorta wo, hoddiranaami ɗum ɗon, weltiniraami ɗum ɗon, waɗanaami barke e muɗum. On ɗo woni du'a istikhara on, janngetee ɗon ɓaawo salatul istikhara. Amma julde nden, ko Fatiha e kala ko faalaɗaa. A happanaaka cortewol hikkingol e Fatiha ngol. Sa faalaɗa e Fatiha e Baqara. Sa faalaɗa e Fatiha e Qul huwallahu, ko faalaɗaa o. Ruƴƴu tun darɗe ɗiɗi, hara wonaa e waktu farilla, sa gayni jannga o du'a ɗo. Woɓɓe wi'i ko ado a salminde janngataa mo, kono ko ɓuri sellude kon, ko feeñi kon e soggande konngol Nulaaɗo ngol sallallahu alaihi wasallam, ko ɓaawo a salminde janngataa du'a on. E hoore ko waɗɗaa o e muɗum hino selli bi idnillahi ta'ala. Hara ɗum ɗo, ko ɗum ɗo neɗɗo ɗaɓɓitirta ko Allah subhanahu wa ta'ala o windani ɗum. Na yawgol ka ndaarooɓe ɓen, ndaarirayɓe karambi, ma ndaarirayɓe ceede, ma ndaarirayɓe ko ndaariri wo, ɗum fof ko fenaande, ɓen fof so anndaa, an e ɓen hiɗon fota anndude. Ka a anndaa ɗon, ko ɗon woni ɓe anndaa. An ka majjaɗaa ɗon, ko ɗon ɓe majjaa. Ko wirnii kon, ko Allah tun anndi. "Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah." Alaa annduɗo ko wirnii. Na ka kammuuli dow ga, na yani wonɗo dow ton, na wonɗo ka leydi. Ko ɗon na malaykaajo, na annabaajo, na hay e gooto e tagoore Allah nden. Alaa annduɗo ko wirnii si wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. Hara neɗɗo on ko a jonnutu Allah, yiltoɗaa e makko, ruttaa fiyaake maaɗa on e makko, hooloraa mo, tuugoɗaa e makko, toroɗaa mo, yurminkinoɗaa e makko. Sa waɗi salatul istikhara on, ko hasi kon o fewtina ɓernde maaɗa nden e gootel e piiji ɗiɗi. Waɗu ma wota waɗu. Hiɗa waɗa nde wonde laawol, ɓernde maa nde ronka deeƴude e huunde e mum. Fillito kadi. Kanko ɓe wi'a fillito. Si ɓernde maa dañal fillito. Si woni na a wonɗo waɗde hoore ma waswasa, ma a haɓɓitiiɗo ko faale maaɗa on, ɓernde maa nde yahata e mum, ɓernde maa nde deeƴay e goɗɗum e mum. Allah fewtinte e huunde, waɗu holle ɗen ma wota waɗude, o deeƴina ɓernde e mum, o fewtine e ɗum ɗon. Amma noon so tawi hiɗa catti tun ko be tun faale maaɗa on, ko ɗum ɗon Allah subhanahu wa ta'ala on hollay ma, ɗon haray ko wi'gol Allah waɗana, yaha wontoya yeeso makko, to wi'a haray noon ko ni mi faalira. Haray nafa waɗaali e ko wi'uɗaa kon, si tawi himo anndi ɗum ɗo e ɗum ɗo, ma si tawi himo anndi ɗum ɗo moƴƴanaama, yo waɗane ɗum ɗo, yo pottinane ɗum ɗo, yo waɗ, haray nafa alaa ko waɗannoɗaa no, haray kisa jokku tun faale maaɗa on. Idan neɗɗo on ko ni o haani siforde, na yahugol ka ndaaro, na yahugol ka ndaarireɓe, no ndaarirte wo, na ciifooɓe ka njaareendi, na winndooɓe ka kaydiiji. No gerdete wo, fop ko harmuɗum. Allah wi, "Dhalikum", ɗum ɗo o, ko ko jantana ɗon ɗo o, gila ka Allah wi ɗo, "Hurrimat alaykumul maytatu." Ma gila ka Allah haɗi en ɓaawo to, "La tuhillu sha'air Allah", kon ko haɗi ɗon fop, haa hewti ɗo. O wi, "Fiskun", ko fasiqaaku, ko yaltugol e ɗoftaare. Fasiqaaku non, no woodi njanu mum, no woodi tosoku mum. Fasiqaaku no wona keferankaaku, fasiqaaku no wona bakkaatu. Ko Allah harmini kon, sa fiɓi angal harmugol mum, a ɗum ko goɗɗum non, goɗɗo si wañi fi tun mo hormini, ɗum ko goɗɗum non. A yeddi harmugol muɗum, ara a woni kefero. Ko fasiqaaku kufro. So ni a faggitike golle ɗen, hewre ɗa andi ko harmu ɗum, ɗum non hara a waɗi fasiqaaku fisqa amali. Wi'u sifa ɗum ɗon e ɗi piiji ɗo fof. Dammol nagge waalo maaya, fi tunge maayi, ɗum harminiije, fi tunge ara kala ɓe, a war hirsa ɗon, a yi'a wa hirsen ɗon. Woɓɓe nayi no wala ɗin haalaji. A war hirsa ɗon, kangol maayi ɗon. Andi o yeddi harmugol muɗum ngol. Ɗum ɗon no hulɓini, sabu ɗum ɗon no adda neɗɗo on e kufru. So woni na o marɗo, yani angal gandal kadi ngal ɓalewal, nde a majjere ɓalere. Hara ko neɗɗo naatɗo diina hesum tun. Sina ɗum, hay ɓe annda ɓe, ɓe jannga ɓen, e julɓe ɓen no anndi ko jiibi ko ko harmi. Kono tawɗo awa ko naatɗo diina hesum, ko on ɗon si ƴettante nganto. Haray Allah wi ko fasiqaaku, fasiqiyaagal ngal no yaara e ɗi noneeji ɗi jantorɗen ɗo ni. Al yawma hannde, wiigol ɗo hannde, no wona ñalaande nde o aya ɗo tippi e muɗum nden tigi. Yani ƴettude nde ñalaande ɗo haa yeeso. No wona o saayi ɗo. Ɗum ɗo fof no sella ka yewtere. Ɗa wiya hannde, hara ko nde ñalaande ɗo faandiɗa. Ɗa wiya hannde, hara ko o zaman ɗo. Gila duuɓi feƴƴitiɗi seeɗa, haa e o fewndi ɗe ɗo, haa e duuɓi areɗi ɗo. O wi hannde, "Ya'isa alladhina kafaru", taƴoto ɓen yedduɓe min diinikum e diina moɗon kan. Yani ɓe heɓi taƴaare, tama'u maɓɓe fof taƴay, ma taƴi, e ko yowondiri e diina moɗon kan. Honnum, woɓɓe wi, nde ka nandata e diina maɓɓe kan. Sabu ɗi piiji harminaɗi ɗo fof, kamɓe no ka diina maɓɓe fof, kamɓe ɓe gollitiray. E non diina meɗen kan, Allah laɓɓini kay ɗum ɗo fof itti. Ɓe taƴike nde diina maɓɓe kan e diina meɗen kan nandata. Woɓɓe wi, "Min diinikum", e diina moɗon kan, nde ka yeeboto, nde ka bonata, nde fi Islam lannata, nde fi ko wiyete julɓe lannata. Yani nde Islam mehoto iwa lanna few. Konnguɗi ɗi non hiɗi ari, aya on no mofti ɗiɗi ɗi non. Heferaɓe ɓen, gila nden ñande, ñande o aya tippi. Sabu o aya ɗo ko tippi, "Al yawma akmaltu lakum dinakum", o aya ɗo ko tippi ko Arafa. Hitande Nulaaɗo sa sallam hajji, hitande 10ɓere nden, nden ñande hari ko jumaare nun. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, o wi kadi ɗum ko telen kikiɗe, yani telen ka mutal nange, telen kikiɗe on. Ko telen on saayi ton, yani gila ka nangen dirti e hoore kikiɗe on fuɗɗi naatude. Telen ton wonno ko aya on tippi. Idan nden ñande fewndo ka hajju ɗon, nden hitande ɗon mushrik jo hay goto hajjano. Sabu hari hitande addi ɗon nden hitande jeenayaɓere nden, Nulaaɗo sa sallam imminno Abubakar yo yaw o wonde e jama on ka hajju o ardoɓe. Nulaaɗo immini Ali ɓawti makko, nulidi mo e ayeje tawba ɗen, simore tawba nden, fuɗɗode mayre on ɗen ayeje jokkodir ɗon ko ɗon e tippi. Nulaaɗo immindini Ali e ɗen ɗo yahu jangana ɗe ɗo jama on ka hajju. Yeytoɗaɓe wondema gila hikka ɗo, interdit mushrik jo yo ar ka hajju ga. Yeytoɗaɓe ɗon gila hikka ɗo, haɗama, taƴama few, nde goɗɗo wangoto ka suudu Kaba himo ɓorti. Yeytoɗaɓe wonde Nulaaɗo sa sallam e Allah, ko wiyete kon kefeero, ɓe ɓorondiri, ɓe waynodiri, ahadi aldaɓe, hay hunde aldaɓe si wona diina kam ma kafa kam, ko ɓurani yoti, o yoti suɓo. No ayeje tawba ɗen ardi non. Idan nden ñande, ɗum ɗo hari tabiti, hari ɓe taƴike e ko yowndiri kon e l'islam. Nde l'islam nandata e ko ɓe jogii kon. Ma nde l'islam wetata ñande goo hara ala, jama julɓe ala l'islam lanni. Ɗum ɗon wawata wonde, bi idnillahi taala. Awa nde Allah subhanahu wa taala on non ƴettanen o garanti ɗo, o wiyen, "Fala takhshawhum", o tan huluɓe. So woni ɓe waɗi sattere hoore, sattere wonki, ɓe dartike, kamɓe woni e ko boni kon, ono wonɓe ɓen e moƴƴere nden, ɓure ɓe suusugol reedu, ɓure ɓe doole. Ono Allah wiiri ɗon, "Isbiru wa sabiru", gerde e maɓɓe ka muñal, hollon ɓe muñal tiiɗungal ngal ɓe jogii ngal. O wi, "Fala takhshawhum", o tan huluɓe, "wakhshawni", hulelan min. Al yawma, hannde, akmaltu lakum, mi timbinani on, dinakum, diina moɗon kan. Diina kan timmi. Nden ñande Allah subhanahu wa ta'ala mo janti ɗum. Nden ñande hari no heddino, yani, ɓaawo aya ɗo, sariyaaji goo ari. Ɓaawo aya ɗon, sariyaaji goo arno. Sabu ko ɓawti makko, ayatu dayn tippi, Suratul Baqara. Ayatu riba tippi, e Suratul Baqara. E ko wona ɗen ɗon e ayeje, e sakkitiɗe tippagol, tippiɗe ka cakkitte few. Joni honno wonirta? Nden ñande ɗon diina kan Allah wi o timmini ka, e hino sariyaaji goo ko ɓawti muɗum tippi. Karamoko ɓen ɓe wi ko fanda diina kan timmi, awa tugaale ɗen timmi. Sabu nden ñande hajju ngun, ngu farlanoma goy, kono awa nden ñande on yii no hajjirano, sabu Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ari kañum tigi ardike on, hajjidi e moɗon, o hajjini on. Ko ɗum woni tugalal jowaɓal ngal ɗon ka l'islam. Tugaale sondu ɗum si gaynama maheede, ñiiru nde waɗama dow ga, goɗɗo naata e waalo, ɗum woto e muɗum, haɗa suudu heɓike. Hannde kadi ko cuɗugol ngol heddi. Cuɗugol, meltugol e ɓowringol. Kono haray hannde kadi ɗo ko suudu wiyete. Idan nde tawno tugaale ɗen timminde ñande, Allah subhanahu wa ta'ala o wi, hannde ɗo o timmini diina kan. O wi, "Akmaltu lakum", mi timminani on dinakum, diina moɗon kan. "Wa atmamtu alaykum", mi timmini e hoore moɗon ni'mati, nema an on. Nema on nden ñande hari timmi. O timmiri timmingol diina kan, ɗum ko nema. O timmiri yo sahaba ɓen mofte ɗen yo hajjude Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nden ñande ko en fof wonno ɗon représentira ɗen ɓen sahabaɓe ɗon. Sabu ɓe hunjino kala ko Nulaaɗo waɗi e on nokku ɗon nden ñande, gila ka Nulaaɗo ɓori, haa ka Nulaaɗo hewtoy, haa ka Nulaaɗo hewtiti. Hay huunde feƴƴaali sina sahabaɓe no wodi annduɗo. Hiɓe hunji fof, hiɓe, ɓe fillanike en kadi. Fof wayi wasi hiɗen tawa. Lutti tun en jaɓay gollitiren. Ka en wiya hii kon non, yo Allah dandu en non ɗum ɗon. Idan, nema on timmiri ɗum ɗon. Nema on timmiri yo Makka hetto. Ɓernde leydi ndin ko Makka. Tuɗɗere l'islam nden, ndane ndaneri ndin ko ɗon, sabu ko ɗon suudu Kaaba ndu woni. En fof ko ɗon fewte. Har ɗon koye juuɗe heferaɓe woni. Allah subhanahu wa ta'ala newini yo ɗon hetto, feno nden ñande har ko l'islam woni fewjude ɗon. Nema on timmiri yo hajju ngun wonu laaɓu ngu e kala ko wiyete shirk. Nden hitande ɗon, shirkowo hay e goto hajjali, ko julɓe ɓen tun e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko hajji. Nema on timmiri ɓuttu on ka leydi, fewno nden ñande, a iwa no Madina ara Makka a hula, iwa Makka ya Madina a hula, sina ta bono yano e ma kulle ɗen kaburure ɗo. Amma ta goɗɗo yano e ma, ɓe susata sabu Islam o hetti dole ɗen, hetti fewjugol ngol, hetti ardagol ngol. Nema on timmiri piiji ɗuɗɗi ko wona ɗi ɗo. Nden ñande Allah wi o timmini nema on. "Wa raditu lakumul islama", mi jaɓani on l'islam on, mi welanama on l'islam on, mi weltorani on l'islam on, dinan dina. Mi jaɓani on ɗum ɗon dina, mi weltorani on ɗum ɗon. Hare kala ko Allah rewira ha na l'islam, hare wona dina. Ɗum taw goo, Allah o jaɓata. O wi, "Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan, falan yuqbala min." Kala kadi no Allah rewira, hala wona no Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam warri non, haray ɗum wona l'islam, teddungal e jama o. Ko Allah rewirte kon, ko l'islam on none no Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam addiri non. Na l'islam on no mandorɗa non. Si luutondiri ko Nulaaɗo addi kon, hay na l'islam jogiɗa. Na l'islam no faalirteɗa non. Ma no goɗɗo goo faalirana ma non. Kono Nulaaɗo addiri non, ko ɗum wiyete l'islam. Allah non ko no o wi o weltanike en, o jaɓani en diina. O wi ɓa ɗum taw ko atti o wi de o timmini. Holli wondema Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓaawo maɓɓe goɗɗo goo ala goɗɗum goo ko adda. Kala ko goɗɗo ɓeydanma ɗon. No ɗum wi'a wo, no ɗum labinira wo, baraji ko yowindira e ɗum wo, fof ko fenade wona e diina jeya. Diina kan ko yer ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam adduno kon tun. "Faman idturra", kala wo on ɓittoriɗo, "fi makhmasatin", e heege, yani sabu heege, kala on ɓittorɗo heege, "ghayra mutajanifin", hara wona o oñiɗo li ithmin e bakkatu. Yani kala fewndiɗo, kala mo o alhaali ɗo heɓi, o ñaami hunde e ko ko harmina ɗo. Gila ka Allah wi ɗo, "Hurrimat alaykumul mayta", ɗi harminaɗi ɗo fuu. Allah wi kala ɓittorɗo heege, lorrorɗo sabu heege, o heɓaali ko o ñaama, o ñaami gootun e ɗum ɗo, hara wona sabu oñagol tun e bakkatu, sabu tun yeddugol Allah, sabu tun bewre e jaggitugol. Haray fa inna Allaha, tabiti wondema Allah, ghafurun, ko yaafotoɗo, O yaafoto o tigi kon ko o faggiti ɗon sabu ɓittere nde o heɓi nden. Rahimun, ko o yurmeteeɗo, ko o yurminoowo, yaajuɗo yurmeende yurminoowo. O yurminiray mo on yaafagol mo ɗon, o yurminira mo kadi e ittangol mo sattende o woni nden e muɗum, wattitirana mo ɗum neweende. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faamin ko janngeten kon, o noynana en gollitirgol, en toro mo o yurmi en, o yaafo en. Ya ayyuhalladhina amanu, hey kono e gomɗinɓe, awfu bil uqudi, hunne ahdiiji ɗin. Uhillat lakum, daginanaama on, bahimatul an'ami, mummunte nemoraaɗi ɗin, illa ma yutla alaykum, si wona kon ko hiɗon ittintinane. Ghayra muhilli saydi, hara wona on daginɓe mbaroodi, wa antum hurum, hara ko on horminiiɓe. Inna Allaha, tabiti wondema Allah, yahkumu, himo ñaawa, ma yuridu, kon ko yiɗi. Ya ayyuhalladhina amanu, la tuhillu, wota on dagin, sha'air Allahi, mandeji Allah ɗin. Wala shahra al-harama, wona lebbi hormante ɗin, wala al-hadiya, wona neldaari suudu Kaaba ndun, wala al-qala'ida, wona mandinaɗi e ndin, e ɗin neldaariji suudu Kaaba ndun, wala amina, wona ɓen faandiɓe fokkutuɓe al-bayta al-harama, ka suudu hormantendu. Yabtaguna, hiɓe ɗaɓɓa fadlan ɓural min rabbihim, immorde ka joomi maɓɓe, wa ridwanan, e welaye. Wa idha halaltum, si woni on dagintini, fastadu, wañe. Wala yajrimannakum, wota naɓu on, shana'anu qawmin, ngayngu yimɓe, an saddukum, fii ɓe sakkike on, fii ɓe heedi on, anil masjidil harami, e juulirde hormantende, an ta'tadu, nde jaggitoton. Wa ta'awanu, wallondire, alal birri wat taqwa, e hoore moƴƴere e kulol Allah. Wala ta'awanu, wota on wallondir, alal ithmi, e hoore bakkatu, wal udwani, e jaggitere. Wattaqullaha, hule Allah. Inna Allaha, tabiti wondema Allah, shadidul iqabi, ko o sattuɗo lette. Hurrimat alaykum, harminama e dow moɗon, almaytatu, jiibe, waddamu, e ƴiƴan, wa lahmul khinziri, e tewu ko sewi ngin, wa ma uhilla li ghayri Allahi bih, e kon ko ewnora ko wona inde Allah. Wal munkhaniqatu, e kon ko ɗeɗɗi, wal mawqudhatu, e kon ko luuba, wal mutaraddiyatu, e kon ko uni, wan natihatu, e kon ko yuwa. Wa ma akala sabu'u, e kon ko ñamfeeji ɗin ñaami, illa ma dhakkaytum, si wona kon ko hirsuɗon, ko atti mayde. Wa ma dhubiha, e kon ko hirsa ala nusubi, e hoore sanamu. Wa an tastaqsimu, e nde ɗaɓɓitirton geɓal moɗon, bil azlami, ndaaro. Dhalikum, ɗum ɗo mo on, fisqun, ko fasiqiyagal. Al yawma, hande, ya'isa alladhina kafaru, taƴoto ɓen heferaɓe, min dinikum, e dina moɗon kan. Fala takhshawhum, wota on huluɓe, wakhshawni, hulelan. Al yawma, hande, akmaltu lakum, mi timminani on, dinakum, dina moɗon kan. Wa atmamtu alaykum, mi timmini e hoore moɗon ni'mati, nema an on. Wa raditu lakumul islama, mi weltanike on islamu on dinan dina. Faman idturra, kala wo on ɓittorɗo fi makhmasatin e heege, o ñaami ko ko harmina, ghayra mutajanifin, hara wona o oñiɗo li ithmin e bakkatu, fa inna Allaha, haare tabiti wondema Allah, ghafurun, ko yafotoɗo, rahimun, ko o yurminowo. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.